no do galle do mi laarima mi yaanima biya ana do wona wi'a ko a yaano to ma to ndu dambordu to daroygol mayram dambor non to galle Saydou mo yehi ammi ma mi yahi ron ay ankere nante mi haldane maada na alfa ko do iwno wadi ma invité ka Maria Seydou na wiɗa yaheno an joni sa yano ɗon ha ɓe piima ɗon ɓe gañi ma ɗon wona ko am perti ko anda ami heewi haala koto ana andi ko watta ko moƴƴani ka falanude ɗo tati rek fi bonna ɓernde makko nde ko watta ko moƴƴani mi halnama min ko andara kanko baɗam mi ma moƴƴani na ko invitation tan mi waɗimo o ko ɗum haltan ɗo moƴƴa mi haldane ma de ɗum na invitation ko ñawla paɗɗo mo wadde way mi nandi tati mom ɓe jogi fulla wano maɗo ambo hodduɗa a waɗi ha joni a tintinta ɗum kan haale horo tintinama o nani o andi mariage o e waɗa joni noddugol mo pour ɓangol mayram ɗum jari noddomo o tawe ala e ko mariage ko mambo tawe ma gongana saɓe haalima waɗade ma noppi daride no yifirteɗi mbaylaji an ɓergel makko ngel ko ni wayi hay bujjoy ɓuuri ɗum yajje en tout cas mi jahli addanam kurkol ngol gunanakam min ɗi haalallaji tension ngam o ko fuɗɗiɗo bom montude kurkol ngol ɗin to jimɓe to addanayam ɗum billahi min kay tan kono continira ni metta hessude kaw parce que on fuɗɗi probléme ji rek min kay probléme ji ɗi piw koye dow am artara kono toujours moom surtout an moom na doguinen ni rek ala watta ko wele makko soit rassuré probléme ittaɗo sera ala aya min neɗɗo heeɓi jenginde mine fija yolde sa iner yoni hako mo amana kam ha amay waɗare mo billahi alfa boy wona taƴade ma kon pere mo weli mariage o alhamdulillah min gari men mbaɗi jam min gari men mbaɗi ga kala dillere ko boy ko andan mankuno joni ko heddi tan fayda an ɓuuri kam andude rek ƴetta debbo ammo ha ko ɗum tan heddi kono ta ko dillere kay non min andi ɗum kam ɗo gonɗa e alpha woni ayide boy ɗo min komi jooma yimɓe